Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam bela. En ngarti haa hannde e jokkude ɗo daarol Aladin, fitirla kawniika. Tawi eɗen ɓamtira ɗo ɗo ngoppirnoɗen, en ngari haa Aladin yiiri fitirla mum, yiiri Badrul Budur en, ittiiɓe toon to ɓe ngonno, artiriiɓe ga e ngenndi maɓɓe e Siin. Haa Badrul Budur e bammum, gooto e maɓɓe fof woni hollirde weltaare mum. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njokkoten so Allah jaɓi. Badrul Budur heɓɓiti wi, "Baabo, so a yii mi waylaaki no feewi, waɗi noon ko puɗɗiimi foofde tuggi hanki feewde hannde e ko njiitumi joom gallam feccere fittaandam hono Aladin. On mo cikkannoomi gite amen karmondiri, ndeke ko on woni ittuɗo mi e ɗe geƴƴelle. Ko ko njaɓɓimoomi, ɓuucimoomi ko noon, waɗi mi waarude no mbaami ni. Mettam ɗe fof woni yummu men, ko ko ɗakkitaami e sara ma, aan e joom gallam. Kulolam mawni kadi, min fof e anndude Aladin alaa ko waɗi e ko min nawa ko, hade fitina ɓurtaade mo doole, taƴa leggal daande makko. Tawi koko fewti e cefagol amen ngol, Aladin kañum waɗaani heen hay huunde. Ko min waɗi fof, ete hay min ko mi gundanooɗo." Badrul Budur fillini baabo gila ɗo ñonngotooɗo rewno haa ɓe ngostondiri fitirlaaji, haa no ɓe puntori mo, ɓe mbari mo. O wi, "Ko heddi ko, mi ɗaldi Aladin yo simtane." Aladin heɓi konngol, haali no waɗi haa dañi sago mum e ñonngotooɗo. O ñaagi laamɗo so ene waawi yo ŋabbu to bismordu to, o holla ɗum ɗo buur ñonngotooɗo fiitiri ɗum. Laamɗo nden ŋabbi haa yii no posone wardi ñonngotooɗo, jaɓɓi Aladin, fooɗi ɗum e makko, o ɓuuci. O wi, "Ma njaafoɗaa mi dey e ko fitina gilli ɓiɗɗo ɗeɓno wannude mi ko. Ko fitina tan noon wonno. Tinno ɗaccanam hakke." Aladin wi, "Min kay alaa fof woytaraandu njogiimi e ma. Ko ari e am ko kala ko o kuɗaaɗo mo Allah huɗi addi ɗum e am. So a dañii mudde juutɗo, ma mi haalane qissa goɗɗo ɓurɗo bonde mo waɗi mi. Allah e moƴƴere mum kadi danndi mi." Laamɗo wi, "Jooni kay miijoɗen no mbeltoriɗen, itta ɗoon o tana." Aladin yamiri yo teewu ñonngotooɗo werloye, ndiwri e kullon ladde ñaamoya. Laamɗo yamiri yo kaɓirɗe kecciɗinooje ɓerɗe ngadde, gila e kolli, bayli, buubaaji e billille, e liite e mowlooji. O yamiri yo wuro ngo wone sago mum e neema balɗe 10, sabu gartugol Aladin e Badrul Budur. Ko nii Aladin daɗiri laawol ɗimmol e jamfa baawnooɗo warde ɗum. Aladin noon seeraani e jamfeede, wonaa ngol kadi woni laawol battindingol. O jamfaama laawol tataɓiwol kadi. Ngol woni ngol min kaalanta on jooni ngol. Ñonngotooɗo o ina jogii miñum, kañum ne ko moolanaaɗo moole. A mbiyaani ko on ɓuri yorde ɓernde e waawde geɗe kulɓiniiɗe. Ɓe keewaani wondude. O heewi wonde funnaange, o wona hirnaange. Hiraande so dartiima mo wuuri, gooto e maɓɓe kala toɓɓa tiimngal, ƴeewa goɗɗo ɗo heedi, ƴeewa so ina e jam walla so tawii ina woni e sogla noddude ballal. Nden woni hitaande o heɓaani hay kabaaru gooto ummoraade e mawniraaɗo, o ƴefti makko tumburu makko ndu o tiimirta ndu o tiimi. Ndun makko tumburu kala ɗo yehi omo wondi e mayru, kanko e mawniraaɗo fof. O fondi ceenal haa foti, o toɓɓi. O yaltini Nasara e Amara, o yaltini Baddana kay e Segel. Gabari Wagaaf wondude e Gabari Kiis. O fiiti Samara, o leƴƴi butel Arkisan Kiis, Tareet e Damara kaalaani hay dara. Sayfara e Labiyal nootaaki. Yeki haa ɓooyi, segelaaji ɗiɗi les njalti. O yii ndiyam e niɓɓere. O anndi mawniraaɗo o ko jarnaaɗo posone ete maayi. O anndi mawniraaɗo o wara koye leydi mbiyeteendi Siin. O anndi nokku ɗo wara ɗo. O anndi koye e laamorgo he. O anndi barɗo ko esum laamɗo. Nden miñiraaɗo o anndi ɗe geɗe kala, wi ɓernde mum, jooni kay jonde alaa, sabu sunu e nimsa ngartirta maayɗo. O wi jooni heddi tan ko yoftunoyaade mo. Ni woni leelaani o waddi puccu makko, o fawi e laawol, omo tiindi Siin. Omo taƴa naɗe, omo juuwa beeli, omo ƴeeŋa e tule, omo tacca jeerandeeji haw naati leydi Siin, wondude tampere mawnde no feewi. Ɓooyaani o yetti laamorgo ngo. O heɓtini tigi ko ɗo tiimngal makko jagguno. O jippi, o nanngi jippordu. Nden yehi haa weeti, o naati e wuro he. O naatiraani wuro he wonde e ngo yooɗi mo, alaa ɗum safaani mo. Naanni mo heen ko mbele omo heɓa kabaruuji, o daña no siiniri anniya makko. O naati e nokkuuji ɓurɗi heewde areede e jamaanu. O ari e nokku gooto, ɗoon pijirlooji keewɗi ena pijee ɗoon. Ɓe ngona e fijde, ɓe ngona e saaktude kabaruuji walla haalde jole jole jamaanu, kam e kaawisaaji. Omo hetti haw nani eɓe kaala ɓure soknaagal e kaawniiɗo debbo biyeteeɗo Fatim. O sikki oon debbo ma waaw naftude mo e jiiɓtugol miijooji ɗi o wondi ɗi. Ko ɗum waɗi o noddi gooto e yimɓe wonnooɓe ɗoon ɓe, o tori ɗum nde haalanta mo ko feewti e sifa keeriiɗo, hol oon debbo, hol mbo woni oon, e hol kaawisaaji ɗi o waɗata. Moy deydata o wii mo, "I jam, a yiyaani oon debbo taw, walla a nanaani mo? Wuro ngo fof ina yeeɓa mo, sibu dewal makko Allah e koorkaaji makko e duuɗugol makko aduna e wonde mo yeru moƴƴo. So wonaa altine e aljuma o yaltata. Ko gufniiɗo tan. Ñalɗi ɗi o yaltata ɗi, so yalti omo waɗa golle moƴƴe ɗe limtottaako. Alaa fof mo hoore mum muusata, mo moccata tawa sellata." Ñonngotooɗo o fadaani ni haa faama geɗe goɗɗe, ko ɗoon tan o waƴa naamndaade hol leeɗe e wuro he ɗo debbo o hoɗi. Oon neɗɗo habri mo. Ko e ɗiin kabaruuji o tuugni, haw fewji feere makko bonde, bonnoore nde njogorɗen haalde ɗo nde. Ñonngotooɗo o rewi e Fatum ñalawma mo yalti o. O ñalli rewde e makko. O anndi ɗo debbo o yahata, to naatata e to yaltata. Nden o faami no debbo o sifori, o rutti e nokku mo kaalɗen o, mo yimɓe ngonata o, ena njara atayuuji mumen. On sahaa kala belaaɗo ina waawi waalde ɗoon saanga nguleyki, nde tawnoo e oon dumunna waalde e daago ɓuri welde e waalde e ndaɗɗudi. Caggal nde o yoɓi joom nokku o, o yalti feccere jamma, o tiindi to Fatum Kormaaɗo ufnotooɗo. Debbo anndiraa e wuro he ko Fatum Kormaaɗo. O dañaani caɗeele udditde damal suudu Fatum Kormaaɗo ni, nde wonnoo ko kandal tan suudu ndu uddira. Ñonngotooɗo o naati, o udditiri damal ngal seesa. Nden o naati, o soyni Fatum e leelewal he, ina leli e diwre wertaande limce daago, omo ɓaari e cuurel he. Nden o naati, o ɓattiima debbo, o dufti laɓi ki o sinndino, o findini mo. Nden Faatu muɓɓiti gite tan, goram kaawis mawɗo jaggi ɗum e yiide gorko ina jiimi e mum, ina tami laɓi, ina hebli waagde mo wakkita. Ñonngorooɗo ƴefti laɓi ki fawi e ɓernde makko, ina hebli yuwde. O wi mo, "Sa wulli walla ƴusi tan, mi adoto Allah e balɗe ma. Ummo dow, kala ko mbimami mbaɗa." Fatim leldino ko e comci mum. O ummi, omo siñña, omo gergerta kulol. Ñonngorooɗo wi mo, "Woto hul, njiɗmi tan ko gostotiren comci, tottami wutte ma, ƴefta mo amo." Ɓe gostotiri ɓornanteeri. Nden yehi haa gasi, o wi debbo yo gooban mo yeeso makko haa ɓe nanda, tawa goobu ngu kadi fultotaako. O yi Fatim ene siñña ngam artirde hakkille makko. O wi, "Woto hul, mi wondiri Joomiraaɗo mi wartama." Fatim nanni mo e nder cuurel mum, ƴefti ndiyam ngoobo jam e gendu kaawel gootel wondude e goobirgal, o moomi e yeeso ngo haa hawri. O anndini ñonngotooɗo o jooni goobu ngu firtotaako, etee ɓe nanndi, alaa fof ko seerndi ɓe. Omo joginoo moori yoos keblaaɗi haa feewi, o fawi e hoore ñonngotooɗo o. O weeɗi mo kaala ka o fiilortonoo. O holli mo no waɗirte. Nden ɗum timmi, o totti mo kurus keɓoowo e koppi. O waɗi sawru balamaaru ndu, ndu o jogotonoo e junngo ndu, o totti ndi ñonngotooɗo. Ñonngotooɗo hucciti e daarorgal. Fatim wi mo, "Ndaar, nanndugol waawaa ɗo ɓurdi." Ñonngotooɗo tawi wayi no yiɗirnoo ni. Kono noon o huuɓnanaani Fatum aadi. Hade ƴiiƴam deelaade, o jaggi Fatum, o ɗeɗɗi ɗum haa ɓuuɓi. O daasi Fatum, o heɓni ɗum e mbalka nokku ufnirɗo, o werli ɗum heen. O waali omo wosti mbaadi makko ndi Fatum kormaaɗo, tawi omo wari ɗum war hoore ɓurnde harmude. Nden yehi haa weeti, kanko fof e anndude wonaa ñalawma jaltugol Fatum kormaaɗo. Kanko saanga waktu gadano walla ɗimmo tan o yaltata. Omo anndi yimɓe ɓe naamndittaako, hay so ɓe naamnditiima, omo jogii ko jaabi ɗumen. Nde wonnoo faandaare makko adannde ko waɗde Aladin golle kulɓiniiɗe, o adinoo fof ko maantaade ɗo hoɗorde Aladin nde heedi. O jaggi laawol, o tiindi toon. Nden o yiyaama tan, ɓe cikki ko Fatum kormaaɗo, hono hojom tawi ɓe taarimaamo. Ɓe heen ina ñaagoo duwaaw makko, ɓe heen ina ɓuucoo juuɗe makko, woɗɓe ɓurɓe rentaade ɓe ina ɓuucoo goworɗe comci makko, ɓe ina ñaagoo yo moccan ɗumen koye mumen walla yo faddin ɗumen hade ngareede koye muusooje. Kanko ne, omo ñomoo tan no waɗata ni, nanndi e no Fatum waɗata ni, haa ngannduɗaa hay gooto waawaa jeertaade mo. O woori noon haa o yetti to hoɗorde Aladin. O woori noon haa o yettoyi to hoɗorde Aladin to. Yimɓe ina toɓa tan, gooto kala ina heñoo, ina ɗaɓɓa yettaade mo. Ɓurɓe heewde semmbe ɓe ceekadi yimɓe tan ina njuuwa, ina payi e makko. Dille ɗe keewi haa to Badrul Budur lelinoo e bismordu mum. Ɓii laamɗo naamndi ko ɗum woni. Ndeen hay gooto rokkaani mo heen kabaaru laaɓɗo. O nuli gooto e horɓe makko ɓe yo yaa yuurnoyo, ƴeewa ko ɗum woni. On yuurni, wii ɗum ko Fatum kormaaɗo, yimɓe ngoni koye diirande mo. Gooto fof ene yiɗi o moccana ɗum hoore mum, mbele ene sella. Yiɗde jokkondirde o debbo jaggi Badrul Budur, nde wonnoo o ɓooyi nande kabaruuji makko e moƴƴere oɗo debbo. Mawɗo maccuɓe moraaɓe o wii, "So a welaama, emin mbaawi addude mo ɗo e dow yamiroore ma." Badrul Budur jaɓi, wii yo moraaɓe nayo njah ngaddoya mo. Nde yimɓe ɓe coyni tan, moraaɓe ɓe ina njalta e damor galle Aladiin, ina tiindi e mumen carondiri. Ñonngotooɗo heñi, fuɗɗi tiindaade e maɓɓe, ina suuɗi weltaare mawnde, sibu anndude jamfa mum ina fuɗɗoo rewde laawol. Gooto e moraaɓe ƴefti konngol, o wiyi, "Debbo kormaaɗo, ɓii laamɗo ina yiɗi yiide ma, ar rewoya men." Ñonngotooɗo wiyi, "Ɗum dey ko teddungal mawngal, mi ɗoftiima, mi jaɓi ko ñaagiimi ko." Nde o yehi, o naati e bismorde he, o yii Badrul Budur, o woni e duwaade. Omo ñaagonoo mo cellal, kisal, ɓamtaare e kumtogol denndaangal haajuuji. O renndini keñje makko haa o naanni e hakkille ɓii laamɗo o wonde ko kulɗo Allah, o ɓorni ko wutte jiyaaɗo Allah, kulɗo Allah ɗigguɗo. Badrul Budur, nde wonnoo joomiraaɗo tagi ɗum tan ko moƴƴo, sikkata biiɗo rewata ko Allah fof tan ko gooŋɗuɗo. Ko ɗum ɓeydi jaagol makko gooŋɗinde ñonngotooɗo. Ndeen o Fatum gostaaɗo haljiti haalde, Badrul Budur wiyi, "Neenoyam, a jaaraama e ɗii duwuuji moƴƴi. Mi dañii hoolaare, mbiɗa joortii ma Geno jaɓ ko ñaagiɗen mo ko. Ɓado mi ɗo, jooɗo saram." Ñonngotooɗo jooɗi wondude e yankinaare mawnde. Ɓii laamɗo wiyi, "Mbiɗa ñaago ma neenoyam geɗel gootel, tinno rokkam ngel geɗel. Woto salano mi. Njiɗmi ko nganndinaami, mbele aɗa haalanami no nguurduɗaa, mbele mbiɗa ƴefta yeruuji ma moƴƴi he no ndewirmi Allah." Ñonngotooɗo jaabi wiyi, "Mbiɗa ñaago ya tinno mbaasa ñaagaade mi huunde nde mi waawoyta, so wonaa mi heɓ nokku ɗo mbaawmi rewde Allah." Badrul Budur wiyi, "Ɗum kay hoto wonane caɗeele, mbiɗa jogii cuuɗi keewɗi ɗi koɗaa. Aɗa waawi suɓaade heen welndu ma, tawa aɗa waawi rewde heen Allah no njiɗirɗaa ni." Ñonngotooɗo mo hay haaju gooto addaani ɗum, so wonaa boomde Aladiin e joom suudu mum, so maani juutnude ngantu ni, kanko fof e waade no neɗɗo keewɗo gacce. O jaɓi ko Badrul Budur ñaagii mo ko. Ɓurnoo tiiɗde mo tan ko waawde naatde e cuuɗi he, haa o waawa waɗde ajaande makko. Badrul Budur wiyi mo, "Ummo rewoyam, haa mi holloy ma cuuɗi ɗi, mbele aɗa labo heen welnde ma." Badrul Budur holli mo cuuɗi ɗi. O tawi kanji fof ko ɗi laaɓɗi, bertaaɗi haa peewi. O suɓi heen wooturu ɓurndu hakindaade e njoondaram ndu, hay bertanteeri ndu heewaani. O wiyi, "Miin ndu yoni kam. Hay ndu ne kay ina yooɗiri mi haa ɓurti." Ɓii laamɗo yiɗi noddude o janfante to bismordu mum to, mbele eɓe kirtudo, kono ñenngotooɗo sali. Sibu omo anndi so yehi toon, ɓe nganndat o wonaa Fatum kormaaɗo. O wiyi ɓii laamɗo, kanko o ñaamata tan ko mburu e ɓiɓɓe leɗɗe jonɗe. Omo ñaagii yo Badrul Budur ɗaccu mo ɗo tan, o hirtoo ɗo e suudu makko ɗo. Badrul Budur jaɓi, wiyi mo, "Neenoyam, waɗir no welir ma, kono so a haljiri e hirtaade, hoto yejjit mbiɗa fad ma." Nden ɓe ngasni hirtaade, Fatum gostaaɗo ari. Badrul Budur wiyi, "Mbiɗa welti e garaangal ma ɗo. Ko fewti heen ko, mbiɗa joorti ma duwano-mi mbele barka wona e hoɗorde he. Hade mi naatnude ma njiya suudu yo cuurel, haalnam taw miijo ma e hoɗorde he." Nden o wiyi ni o sukkiñe debbo, mbaɗo no keewɗo gacce, tawi alaa ko wondi so wonaa seytanaagal e nañolaagu, ummini hoore ndaari bismordu ndu baŋ yo baŋ. O heɓɓiri kanko ñonngotooɗo, wiyi, "Wooro, ndu bismordu wondu fof ko yooɗde haa wonti kaawis. Kono noon, miin fof e wonde neɗɗo teeloowo mo yiirta njoondaram aduna no woɗɓe ɓee ni, geɗel gootel ina ŋakkiri mi e hoɗorde mon he." Badrul Budur wiyi mo, "Hol ngel geɗel? Tiiɗno haalnam ngel. Mi nani etee mi gooŋɗini hay huunde ŋakkaani e hoɗorde he. Hay so won ko ŋakki heen, ma mi ñawndu ɗum jooni." Ñonngotooɗo wiyi, "Ma njaafoɗaa mi dey, Miijam ngo so woodi waɗde nafoore ko wiyde tan, sinno woofoonde laamu cofal weltinaama e boosgal gonngal hakkunde mbilndi ngal, hoɗorde nde dañata nanndo e jookli aduna ɗi fof. Hoɗorde nde wontanno kaawis ɓurɗo mawnude e duunde baaba Aadama nde. Badrul Budur wi, hol ndiwri mbiyeteendi laamu cofal, hol woofoonde mayri dañorto? Ñonngotooɗo wi, ko ndiwri moolanaandi moole. Ko ɗoori to cettam cereeli hayre wiyeteende Kokas. Eɓɓan ɗoon lelngo hoɗorde nde ina waawi dañande on woofoonde wootere. Badrul Budur yetti Fatum Gostaaɗo e leƴƴannde mum nde. Ɓe njokki eɓe njewta e tiitooɗe goɗɗe, kono woofoonde nde yaltaani hakkille Badrul Budur. O faddi tan ko haa Aladin arta raddo o haalan ɗum. Woni balɗe jeegom ko Aladin yehi. Ñonngotooɗo humpaaka ɗum, o yinnoo tan ko humtude haaju makko gila Aladin artaani. Aladin arti oon jamma e sahaa mo ñonngotooɗo heblannoo ina wayno Badrul Budur ngam naattoyde to suudu mum. Nden Aladin yettiima, o naatoy to suudu Badrul Budur. O salmini mo, o jaɓɓii mo, o uurnii mo, o ɓuucii mo. Kono haa jooni, joom suudu makko o salmini mo ko salminaandu mayndu. Aladin wi, "Laaram, aan de wonaa ni mbayannoɗaa? Haalnam ko mettu ma. Mi woondiri Allah, woto suuɗam hay huunde. Kala no doolam potiri, ma mi waɗ haa mbeltoɗaa." Badrul Budur wi, "Ko huunde fuuynde. Mi sikkanno ni ɗum feeñataa yam. Tawde ko noon, hay dara mi suuɗataa ma. Mi sikkanno galle men o ɓuri galleeji aduna ɗi kala yooɗde e timmude, e tawi hay ella gooto alaa e makko. Kono ɗal mi haalan ma ko miijiimi caggal nde ƴeewmi ƴeewtindiimi bismordu men ndu. A miijaaki so woofoonde laamu cofal weltinaama e dow boosgal mbilndi ngal, alaa fof hankadi ko ŋakkata e hoɗorde he." Aladin wi, "So tawi a yii hoɗorde he ella tan, min e hooram mi yiyat heen ella. Ma yii mi ñawndu ɗum jooni jooni e ko ɓuri yaawde, ma mi hollu daliilu ma, ma mi holle daliilu e anndinde ma wonde ko njiɗɗa fof yo taw ko jam." Ni woni ɗoon tan Aladin seerti e Badrul Budur, ŋabboyi to bismordu maɓɓe to. Nden o yettiima, o yaltini fitirla ka. Nde tawnoo gila o weltindinoo haa boomaare nde yani e makko, hankadi Aladin seertataa e fitirla makko. Ɗo yehi fof, omo wondi e makka. Ni woni o itti fitirla ka, o woogi ka, jinne o feeñi. Aladin wi jinne o, hoɗorde nde ina ŋakki woofoonde laamu cofal. Ko ɗum tan ŋakki, mbiɗo yamir ma yo a waɗ feere kala haa oon ayiba iwa. Aladin joofnaani konngol mum tan haa jinne o siiki. Sabu siikaango ngo heewde doole, bismordu ndu fof yerɓi. Aladin woni e gergertude, ina ndaara yande. Jinne o wi, "Ko mbiɗa ko, aan jeliɗo?" O feekori noon e daande nde ngannduɗaa ina siññina gorko ɓurɗo wonde jaambaaro. O heɓiri, "Miin e wondiɓam ko min mbaɗan ma ko kala yonaani ma haa aɗa yoɓa min ndi njoɓdi mbondi. Waasde mo yoɓde dimminne yettiima haa ko aɗa ñaagoo mi yo mi addane kalifam ko aɗa weltina ɗum e hakkunde boosgal mbildi. Ngal bonneedagal haanno ko aan e joom suudu ma e hoɗorde nde kala ndoytinoɗon haa ngonton ndoondi. Kono noon a malaama sibu a waɗaani heen hay huunde, kadi ñaagunde nde wonaa e maa nde adii ummoraade. Anndu Aladin nde feere ummorii ko e miñum ñonngotooɗo Afriknaajo o, gaño ma mo mbarɗa warngo ngo hanti. Omo no ɗo e galle ma he, omo suuɗii e mbaadi Fatim kormaaɗo caggal nde wari ɗum. Ko kanko wi joom suudu ma o yo ñaago nde ñaagunde rondiinde kara, Faandaare makko ko warde ma, ko aan reenoto. Ndeen o gasni haalde tan o majji. Aladiin yejjitaani hay helmere wootere e ko jinno o haali ko. Aladiin nani no haala Faatim kormaaɗo ina haale, o majjaani kadi no moccirta koye muusooje e wiyde yimɓe. Aladiin rutti to suudu Badrul Budur, haalanaani hay gooto ko jolti hakkunde makko e jinne o ko. O fawi juuɗe e hoore, o wi omo wondi e hoore muusoore. Nden Nulaaɗo ruŋtiima, Badrul Budur fillini joom galle mum sababuuji gadduɗi ɗo Fatum. Fatum sokkiñe yetti. Aladiin ƴefti konngol wi: "Neenooy, min dey mbiɗa welti e garaangal ma e galle he. Muuso hoore ene fiyi mi ɗo, mbiɗa ñaagi ya moccam, mbiɗa jorti tan a gantotaako, ma waɗanam no mbaɗiranta woɓɓe ɓe ni." Nden o joofni, o turi hoore, Fatum sokkiñe fayi e makko, tawi ene fawi junngo mum wonngo ngo e njulaawi ki o mofti e wutte makko. Aladiin nde wonnoo woni tan koye sunnaade geɗe makko, sajjiti junngo makko ngo hade makko memde njulaawi ki, yerƴi mo njulaawi mum ki e makko, ɓekkiti ɓernde nde, werlii mo o wondaani e fittaandu e dow alluwal leggal. Badrul Budur heɓɓiti wi: "E joom gallam, feccere fittaandam, holko mbaɗɗa? Feere boni a wari Fatum kormaaɗo." Aladiin dillaani daalaani, o wi: "Joom suudam, mi waraani Fatum kormaaɗo. Ittumi fittaandu mum ko jamfante karmuɗo jogornooɗo e warde mi so mi tintaano." O wi: "O gorko mo njiiɗa ko bonɗo mo Allah bonni." O muurti comci ñonngotooɗo. O wi ko o wari Fatum kormaaɗo, heɓti comci mum, ɓoorni comci mum, mbele ina waakoo mi. O ko miñum ñonngotooɗo Afriknaajo daanooɗo ono. Aladiin haalani Badrul Budur no jinno o anndiniri mo geɗe ɗe kala, caggal ɗum o itti gooski ki. Ko nii Aladiin daɗiri e boneeji ɓe ñonngotooɓe, o miñiraaɗo e o mawniraaɗo. Duuɓi seeɗa pawti heen, laamɗo o maayi, tawi o naywi, o wi okkos. O maayi, o ɗaccaani dono gorko, ko ɗum waɗi Badrul Budur ronti laamu, oon ne watti jappeere laamu nde e juuɗe Aladiin. Ɓe laami duuɓi duuɓi, ndeen ɓe maayi, ɓe ngoppi ɓesngu mbarkingu ngu yonta garɗo fof siimtata ɓuri mum. Ko ɗo daarol Aladiin gasi. Gasi ko jamma altine, jofi talaata, ina hawri e 28 avril 1997, waktuuji 10 ina pawi hojomaaji 30. Abdoul Malal Diop, kañum winndannoo en ndeeɗo deftere. Daarol Aladiin, fitirla kawni, taranannoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on njaaraama.